kam hayda Umar ko Umar fan ko bare to ngara mi nan kuccu Umar ngoppe kam ngoppe kam woni yon fan ko bare to ngara mi nan kuccu Umar nonga len le meto bogol wol mo lay wol ko wala ko mi talli du ngoppe kam wala ko mi talli walla pawde ko woni ko je morno ko je wala ko mi talli wala ko mi talli wala ko mi haddo ko mi talli do wala haddo arti hagilma wattes tak o boccitude jagal ngoppe ham anga o yero wala ko mi talli comme galmi ko yoɓani holko jooɓe noon mbiɗa andi mo an ka talliɗo guila galle mon haɗo wona mboɗo boni mbaɗi aɗa boni ma ayo jagno moma baba galle yaade ayo yew goppe ham la tati joni so mbiɗa yaha jeere goppe ham kam jiɗi tan no what's this goppe ham artira guila ma o artira guila ma o fatel pamudiram fatel pamudiram fatel pamudiram wona komi talli watte baba galle artira guila ma o mbiɗan ko ƴewatano min komi talli sa yiɗi debbo a resat hol yan hol jeewo debbo an ƴewatano debbo hettanami haalama argay wona komi talli tinani mele yew a sukkoro yew laabi tati so mbiɗa yaha ɗo jeere omo futtinami guite e leydi ko sukuña haqqilo ɓurdirim haqqilo ko ɓurdirim laabi tati yasin hettema alde makko seeɗa he goppe ham wona no mbaɗa sa yiɗi woppede a wona galle mon guila galle mon ha ɗo ne woɗɗi sa wi ka talliɗo a boni balde wallahi ko koyɗe maɗe guittuma toon wallahi mboɗo boni mbani sa yiɗi debbo res Umar Umar ala hey Allah Umar an waɗatami ni Umar min waɗanmani Umar an waɗi ko moƴƴani il faut mbaɗɗa ko moƴƴani mi yiyan ɓokko koyɗe dab koyɗe dab tom yaha ɗum ɗo elle sammude ha o ko neɗɗo bolle puy tom ƴew joni en tongan mo ha subaka cuure kam en tongan mo ha suba tongen ha suba hoore mo paare mo jeeɓa galle cuure artir hakkille ma o artir hakkille ma o o woni kaldi seeɗa artir hakkille ma o woni jewteten wallahi jewten oɗo eyyi fof eɗen gandi mo wallahi yor so yama ene wawi taw haqqille o puɗɗiɗe burjitade wallahi komi kangade seeɗa non oto haal wallahi somi hoppitima hakkude mon ko barowo wallahi oto woppiti fami oto woppiti amen saabu gujjo haydoro mi sukki waramade an ƴeew wallahi mboɗo dañi duuɓi jaɓɓima omen joni cuure kam an ka jasɓe eyyi mbeɗa miijaki jahowo jamma o gujjo o jahowo nato mi miiji warede mi miiji jaggede wallahi an a jaggama tan hande meeja sa yiɗi no suurade gonta galle mo walla ndesa debbo joɗɗo wallahi komi deso ɗum baba galle kamo an miijo mo an hol miijo oɗo aɗa ɗum mbaɗe mi addat lak somi addi lak mi taƴa bulla yo Allah ni barde de yaaf wallahi mar nda ala wallahi a deƴƴat gujjo e jahowo nato eɓe jaari gueɗe ɗiɗi warede ɓe walla rideɗe ɓe ka jaggaɗo warede ma ne heeƴe hen wallahi neɗɗo yo reeno so sa wuuri aduna renoto ka gorko mawɗo kellifaɗo wallahi hay mo yi warema nde wallahi neɗɗo faydanma ko kellifaɗo a dañi duuɓi capantati wallahi wat feere ndesa somi fini do mi wat feere ndesa wallahi somi fini ayno gardumi ɗo ko mawɗo kellifaɗo gardum ɗo ko ayno gardumi ko mawɗo kellifaɗo artu haqqille ma o fim komi leyno komi nder leydi ala wallahi oɗo mbaɗe ɗum wayla ɓura mbaɗe yoy o jaganam gila ɓoccira Umar sibwal o rota sibwal o rota sibwal won kongo bafal ngal won kongo bafal ngal dare ko kongo bafal kongo hetto haldema bam galle ko ni mbatten ka mawɗo
sa waɗi ngel ɗo cukalel hunde tan mawɓe ngari pele felete paara mo nder suudu wallahi paara mo nder suudu won kongo bafal ngal won kongo bafal ngal won kongo bafal ngal si wale won kongo bafal ngal won kongo bafal ngal won kongo bafal ngal jeewe won fugoɓe bafal ngal won fugoɓe si wale yo won fugoɓe